Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moniroɓe ndu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiide on tan goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol goto calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal kono kadi yubbo e aduna o foof ha jaam wawa artude oɗo rafi wawa hollude men caggal ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani ba Aissata a salminama a ñaganama Allah moƴƴere aɗa wiye mbar ko jaam waali e maɗa mbaɗa e waɗa ummalla o jaam bolo machallah aɗa wondi hen ni wonda ko noon tinno tan nani ɗum noon bandiraɓe musidɓe e tedduɓe on calminama on bismama kadi e roɓino men Diayndeji hono no Aissata wiiri ɗum ɗon noon ko caggal yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal bandiraɓe men wonɓe ɗo e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kono kadi Aissata en jejjitta bandiraɓe men toon to Hammadi Hunare ɓe ganduɗa kala jamma ina daara en e ballal belli mo ganduɗa yettere tigui ko Mbodj omo wiye Belli TV noon tigui Amadou Belli TV naɓe fof calminama kono kadi Matam naɓe fof calminama Amadou wadde ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata ene wayno ko oɗo rafi mo ganduɗa wiyete ko coronavirus ha hande de koye kelle gadanɗe tan ne wayno o woni artude e kala e saaha kono kadi konngudi maw leydi ndi ne tawe hen ko ɓuuri hen ko yaaje saabu hanki wonko suuti e jonde makko e jagorde ko wiyete hono conseil des ministres noon tigui wadde le soleil udditatamal ne wayno nden ɗon Diaynde ari ko e cargol walla mbiyen peccugol tigui hono kaɗo guura ko ganduɗa ka wayni ko e laamu leydi Sénégal fewde kay ɓesguji ɗi ɗum ɗon noon Diaynde wi tan ko oɗo saaha hande ko mawde leydi ndi ene wayno tigui e rima kay nde gueɗe ɗe keñorte no hannirta ni kono kadi woni yamirore feeñde so kay ne wayno jaggude yimɓeɓe e golle munen e saaha ko yewti koye oɗo mboros coronavirus kono kadi ɓeɓe ganduɗa ko jagorɗe tambiɗe ko yewti koye golle kewɗe ne wayno kay kolita monde nde keɓoto gam ha joni heñorade ko yewti koye golle munen ko wayno golle cellal ɓalli kono ne kadi e gueɗe action sociale Diaynde las quotidien oɗo subaka hande koye konngudi maw leydi ndi arti nde wayno noon hanki o haalino ko fate banggue hono holno Afrique accirante walla mbiyen yaafete ɗe ñamali ummorade e leyɗele mawɗe ɗum ɗon noon taw noon ko saaha Covid 19 ɗum saabi noon Diaynde wi ko Macky Sall oɗo saaha kay kam tigui woni hono avocat kesso wonande leydi Afrique l'observateur l'Obs Diaynde groupe Futur Média ari koye haari gam haɓade o pandémie Covid 19 ɗum ɗon noon ko maw leydi ndi Macky Sall no Diaynde wiiri o saaha nana tigui e sifaji kewɗi ɗum ɗon noon ene hen tigui ko yewti ko e secret mo ganduɗa o ko wiyete ordonnance gam kay wayno wadde modifié ko fate banggue hono gollorɗe ɗe kam e gollotoɓe munen kono kadi ne tawe hen goɗɗum caɗele bannoɗe walla mbiyen tana bannoɗo toon to Almadi e ko ɓoyani ko ɗo e Dakar ɗum ɗon noon won kay ko hesɗi alhaali oɗo debbo baraɗo biteɗo Iba Thiam mo ganduɗa ubbama hanki to Guénale Yoff Vox Populi nden ɗon Diaynde ne wayno ari tigui ko e pellitɗe ɗe ganduɗa ɗe ko pellite tigui hono keeriɗe ɗum ɗon noon ko gam haɓade laygol o mboros coronavirus holko kay ko jeeyi sababu oɗo saaha kay moni kala ina foti haɓɓude masque tawi ko alay saago holtama noon wonde ko hunde ganduɗa nde kay joni o ina wawi tigui ha joni mbiyen dartinde ko yetti ko e laygol ko wiyete hono transmission communautaire mo ganduɗa kay ene raaɓa tawi noon anda hol dabɗo ɗumen kono kadi masque ko wayno ha joni fular kam e kalaji e gueɗe baɗe noon ɗum ɗon kay foof ko gam tan gueɗɗe ganduɗa ɗi ene wawa tigui suurde hunoko ko noonne kadi kam e hinere ɗe pelliti kala noon Aissata ne wayno ƴetti ɗum ko gouverneur mo Tambacounda kanko tigui yamiri kala natawo e jeereji kamen nokkuji dendaɗi yo kay haɓɓu masque so wona ɗum jomum yettota ko yimɓeɓe ɗum saabi noon o waɗi commande ko tolni ujunaji 10 masque ɗum ɗon noon tawi noon ko tayreɓe ñotata ɗum o wiyete noon ko Omar Mamadou Baldé Diaynde wi noon ko gouverneur mo ganduɗa hande ƴetti pellitte mantiniɗe e fannu o Diaynde enquête luski nden ɗon Diaynde ne wayno arti ko e gonka e sifa golloɓe kam e gollorɗe ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon hollitama wonde kay o saaha fayi tigui ko e yande less ɗum ɗon noon saabi ɓeɓe ganduɗa ko laamu ngu ko nonne kadi e ardiɓe ɗen golle ina kay jogui hen kulhuli mawɗi ina hen Samba Sy mo ganduɗa kam woni jagorɗo tambiɗo golle leydi men e wiide makko noon o saaha kay gueɗe ɗe kala memi dendagal gollorɗe leydi ndi kono ne kadi golloɓeɓe ina kulana wasde golloɓe mum ene hen biteɗo Mbaye Amar mo ganduɗa ko horejo aftu woni tan ɓeɓe ganduɗa kam tambiya ha garta Dakar to banggue tataɗi ɗi e wiide makko noon oɗo saaha ɓe payi ko e chômage technique ɗum ɗon noon
ɓe garti hen konguɗi jaaji ne tawe e nder hello tati nde jayde witende enquête quotidien le quotidien nden ɗon jeyde ari koye gotal e gollorɗo leydi men Sénégal noddirtede Sénélec ɗum ɗon noon ko caggal nde ɓe manam tan ko witi koye contrat gam waddeɓe fournir woni addandeɓe ko witi koye contrat ji ɗum ɗon noon jeyde wi tan ko Sénélec e konguɗi dabɓi kiniɗi salima tigui waɗede ko wite ko hono Akile jayde stade de Sadama ko ɗon tigui guddirten roɓine men jayendeji yewɗo subaka hande jayende ari ko e weero baroteɗo ngal leydi men Sénégal hono ɗo ɓe gadori wadde ɗe balɗe kala hande noon ko gotiri e baroɗe ɗe tawa e weero muɗum ko Keita Baldé Diawo jayende wi noon ko capanɗe tati lawol ko kay ari gam fetande kippu guendijo kono tan o eɓi hen loggude bituji joyyi kono kadi o rokki yimɓe nayo marqué ko wiyete 4 passes décisive ɗum noon jayende wi tan Keita Baldé o saaha kay ko hoodere ha joni lelde tigui lewñude ɗum ɗon noon jeyande ne sifo ko paranoɗo kay hono no Messi ni kono tan wonno ko yitan ujunaji 16 kono tan kanko Keita Baldé ne wayno o leeli tigui ne wayno hollirde yimɓeɓe hooli kanko kono kadi oɗo saaha holle tamadi wonde won gueɗɗe ganduɗaɗe ene kadi mo tigui e lewñude no hannirta ni woni caɗele to banggue needi kono ne kadi e goɗɗum ɗo ganduɗa ɗum ene tawe ɗon ko wiyete hono ha joni concurrence woni Ismaïla Sarr kam e Mbaye Niang kono ɗum ko ene tawe hen Sadio Mané suuti konguɗi wiide wonde so tawi kay ha joni hitande hikka nde o heɓani ko witi ko e championnat Angleterre ne wayno ma ɗum ɗon mettumo no fewi kono kadi omo jokki wadde ko wiyete ko hono sacrifice gam kay ina wayno ha joni o heɓa ballon d'or mondial ina tawe hen konguɗi Iker Casillas mo ganduɗa ko gardien mantiniɗo gonnoɗo toon to Espagne kanko noon suuɓima gardien makko tati ɗi o suuɓi hande e nder windere nde so wiide wonde ɓurɓe hande mantinade ina hen Ter Stegen mbo FC Barcelone mbo leydi Allemagne ko noon kadi e Yano Black mbo Atlético Madrid kam e Thibaut Courtois mbo toon to Real de Madrid ɗum ɗon noon e wiide makko ko ɓe tato goni gardien ji makko ɓurɗi mantinade ɗi o suuɓi e nder windere nde ko ɗum uddi romini men jayndeji e o subaka noon tigui Amadou wadde udditen ko eɓɓore wonde woni banggue fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon hande Amadou ma haal walla mbiyen ma ara e ko ganduɗa ko kañum woni balle paaɗi gurdam te gardiɗo leydi addi hen konngudi kono kadi to diwan mo ganduɗa woni Tambacounda marché o haade natede yo masque uji ɓorne ɗum tigui wiya kono noon haade ɗum Amadou en garata e programme mo ganduɗa ete walla mbiyen ko covid 19 walla mbiyen tan ha joni coronavirus watta e nder leydi meɗen ɗon noon ɗo tolni ɗo joni guila 2 mars ha 8 avril ɗo joni ko tolni 254 yimɓe ƴeewani dañi oɗo rafe e ɗiɗon 254 noon ene jeeya hen ɓe ganda ko temedere e sappo e tati ɓe ganda dañi sellude ha koti galleji mumen kono kadi ko tolni 127 ko ɓen goni ɗo joni sous traitement walla mbiyen ɓen nani safrade ha joni na waɗi hen ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen e goto mo ganda kañum yaltinama leydi ndi Amadou en garat ha joni tan puɗɗore ɗen e balle ganduɗa balle paade guura ɗi gardiɗo leydi ndi aɗen ɗo wino ɗo caggal mo sohli ko tolni 1000 milliards gam tan wawde haɓade oɗo rafi walla mbiyen ko ganduɗa kañum woni coronavirus ɗum ɗon noon wiide makko tan ɗo joni balle ɗe yo jaaw hanko huccite jagorɗe ganduɗa ko kamɓe jogui ɗeɗon balle wiideɓe tan yoɓe jokku golle ɓe jawno ha ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni fodɓe hebde hen ɓe keɓa hen ha hare nde wawa ƴettede no foti ƴettirede ni ko noon tigui Aissata aɗa andi ko mode fast track wiya woni golle keñoraɗe ɗe eɓɓore makko e oɗo mandat o ƴettuno eɗen gandi oɗo discours mo haalno gam wallide ɓiɓɓe leydi ndi wonno ko ñande 3 lewru avril wiide wonde tengtinde wonde ɗeɗo balle ma kay kemne ko ganduɗa ko woni ɓesguji ɗi ɗum ɗon noon ko nder 500 pawɗe tawi ko commune gonɗe nder leydi Sénégal ɗum ɗon noon woni hanki ko haali no mbiɗa ni jagoɗe ganduɗa ɗe kañumen tambi ɗen ɗon gueɗe wadde feere ha yetto ɓesguji ɗi ɓen tigui mbiya yo keñere ko ɓuuri yawde Aissata ene wayno mawɗo leydi ndi yaɓɓi ɗemɗe dendagal ɓiɓɓe leydi ndi hande saabu sa daari caɗele mawɗe ina teska guila nde gueɗe kewɗe katta sababude hono ha joni laygol oɗo mboros coronavirus jibini caɗele kewɗe woni nokkuji hande ɗi jahata jomumen ina wayno no ñamirta ni ina hulɓini c'est à dire to banggue gueɗe kala koko seeri so tawi hande ko manam koko jaranno nogas dokkeni yeeru hande wonti ko 60 malla 50 te ɗum ɗo eɗen gandi ne muusi no fewi te kadi golle ɗe jarani noon gollotnoɓe nelde ɓe ɓen ɗon hande eɗen gandi no goniri ko noonne kadi ko heɓortono ko toon eɗen gandi gueɗe kewɗe ummotono ko Dakar walla
ummo e gure mawɗe kono hande to banggue yaha garta koko haɗa wadde gueɗe kewɗe ne ɓeydi yaha sattude wona gure ɗe ganduɗa ɗe hande gueɗe mumen kala ummotono ko leydi Mauritanie te eɗen gandi Mauritanie koko uddi Sénégal koko uddi donc ala ko ummoto to ala ko jirsata ga te ko jogono ko nan jogori ɓeɓɗe wadde hande eɗen mbayni mawɗo leydi ndi yaɓɓi ɗemɗe eko ganduɗa ko woni e dendagal ɓiɗɗo leydi ndi kono kadi Aissata goɗɗum ɗum ganduɗa mbaɗani ma ar hen kono meftan hen seeɗa ko fate banggue ko yiya walla ko soyna ko wiyete hono mafia ngam ƴewde wadde yoga e gueɗe eko manam eko mawɗo leydi ndi woni e wadde ko woni Aissata ɗum ɗo ɗum ganduɗa hande e guura fawama e tabal walla nan nawe kono noon won yimɓe ɗe ganduɗa ene jolni hen business goɗɗo ko fonno yettinede ɗum facilement yimɓeɓe mais won hen hande ina mbaɗira ɗum gueɗe goɗɗe countriɗe c'est à dire ene jilla hen ko alano hen addu ɗum keeɓa ɗum walla waɗa ɗum keeɓa ɗum te ɗum wona lawol noon tigi Amadou ɗum wona lawol kono noon mbe sikki tan ɗum ɗo namdi ko ƴewde uddide guite no fewi gam balle ɗe wawa yettade ɓe ganduɗa ko kañumen kandi hen walla boom ko kañumen ƴefta mbiya ko kañum foti ko ɓen poti wallitede oɗo saaha kono ballal ngal kam ɗo joni goto foof kalɗo emo haalani goto fof ina handi hen Amadou kono noon mataw wonɓe ganduɗa ko kamɓe tan ɓe cikka ko ɓen ɓuuri handude ngal ɗon ballal walla noon no mbat feere yetto e juuɗe ɓeɗon ɗum noon namni ko surveillance Amadou ha joni tan e coronavirus keddoto ɗen toon to ganduɗa woni diwan mo Tamba Omar Mamadou Balde kanko noon o addi tan toon ko ganduɗa ko kañum woni darde hesere wiide marché o kala natowo hen yo taw ina haɓɓi masque ɗum noon woni ko ganduɗa ta Amadou mataw o wi tan tayore ɓe yo daro e ñodde masque uji ɗum foof kanko ƴettata ɗum à charge gam sarde ɗum goto fof wawa dañde masque muɗum sene naata e marché o wawa dañde ɗum ɗon ne koye haare jeeya koye haare jeeya Aissata par ce que eɗen gandi laygol oɗo rafi ina hen ko ummorto e hunuko neɗɗo par ce que sen dokki yir tan wonani haydara wiye neɗɗo sene ɗojje yo fal jungo mum e hunuko walla sen isla e gueɗe mbaɗi noon kono noon kadi so tawi ne haala yo jogo distance hakkude muɗum e neɗɗo ko wiyete 1 métre donc ko addi onon 1 métre ko firti koko yaltata e hunuko neɗɗo ko so tawi jomum ne wondi hen koko ne wawi rabde goɗɗo o masque o ne addan neɗɗo c'est vrai o safrata rafi o kono addan neɗɗo ne wayno wasde laydude rafi o kono kadi o addan goɗɗo wasde hebde rafi o au niveau to banggue hunuko ɗum ɗon noon wadde so tawi wiyama noon ko hunde famnide eɗen gandi won leydi ndi ganduɗa ndi ko hanki ndi naate confinement kañum won hande lebbi tati ko hanki ɓe puɗɗi wadde koye mabɓe confiné toon ko leydi Japon hayɗi wona leydi ndi foof ko nder diwnuji jeeɗiɗi ɗum ɗon noon ene jeeya e leydi hemdi ko yetti koye oɗon boros caggal dowla Chine donc guilɗen ɓesgu fof kañumen haɓata ko masque ɓen mbiyani yimɓe gussoɗe liggueyaɗe ɗi mbiyani gussoɗe to banggue gollorɗe ɗe mbiyani gussoɗe aussi e banggue auto ɗi pourtant ɓe jokki wadde ko mbaɗanno to banggue économie makko en ɓeydi montude ko hanki ɓe puɗɗi nadde confinement wadde firti masque uji ɗi ene jogui to heedata no fewi e wiide tan wonde ɗum ɗon laamu ngu mbiɗa fannomo leydi ndi e discours makko ɓen ɗo wiide wonde kaɓugol masque ngol yo won alay saago kono hande ɗo sa haaɓi masque jiita yimɓe kene jalma ɓene mbima ene soofi ɓene mbima aɗa huula reedu te alors ko saaha o yetti ɗon noon tigui Amadou saaha o yetti ɗon masque ji men gartu hen janggo so Allahu lamɗo jaaɓi saabu ko poɗɗen haalde hen ko ene heewi Amadou te haalluji ne heewi masque ji hayso tawi so neɗɗo haɓɓi dandata ko goɗɗo mo huccodiri yo neɗɗo haɓɓu ɗum saabu ɗo joni hay goto anda joguiɗo emo jogaki so tawi somi haɓɓima mi wawa dandude Amadou mi haɓɓat gam wawde dandude wondiɓam ɗum wonno komin gaddannomo ne Roɓindu Dia e ndeli moɗon ko tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi wiide on tan yo Allah waɗanen jaami kisal ittane on ɗo oɗo Rafiya Barke nelaɗo Allah bani mon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatouma Sali heɗanno ene banggal caméra o Allah jarama on jarama